sendere arandere nder deftere Vurtaaki en tawey no ɓiɓɓe Israila kisiri amassungaku to yimɓe mbi'i habaru Vurtaaki suraji ɗi'i ɓe metata dow maaji. Amma sendere ɗiɗaɓre deftere nden e ɗon Musa hokki Israilanko'en dokaji e no ɓe nyiɓirta haykaliru Allah ko hawti habaruji ɗiɗɗiɗi ko haani. Yimɓe Israila eɓe nder halkere ɓe tawi hoore maɓɓe les hossere bi'etende Sinai e ɗo fa Allah jippoyi e nder palmali e riggali nder duule. Joni en daro seɗɗa yeɓre ɗiɗaɓre e meta dow Allah e taweki hakkunde maɓɓe ɗum e ɗum haani en tawe habaru ɗum nder deftere nden e fuɗɗode deftere seninde e nder ngesa Edenen yimɓe tawa to Allah woni eɓe ngodi sumpo hakkunde maɓɓe e Allah sumpo ngon bo e woɗi amma yimɓe ganyi sumpo maɓɓe e Allah ɓe ganyi laawol ngam non sumpo maɓɓe e Allah wonnake amma Allah waɗani Ibrahim alkawal o wartire barka maako dow leñol maako ɗum e holla o maɓɓite laawol sumpo maako e maɓɓe ɗo'o e Sinai sumpo Allah wari e maɓɓe nder yawɗare e hulnare o wari o humpita ɓiɓɓe Israila sumpo maako. Wolde nde ɗum hutiniri ngam ɗum holla sumpo ngon woni alkawal ɗum holli bano jaɓuki hakkunde Allah e Israila ɗum kayɗini ɗum ngam e ɗum yaha fa warki hande Allah toraki ɓiɓɓe Israila ɓe ngatanamo e goɗɗum ɓe nuɗɗina tan ɗo e hossere nden Allah no ƴamay ɓiɓɓe Israila fii ɗuɗɗum o hokkiɓe dokaji 10 to ɓe tokki dokaji ɗi ɓe laatoto yimɓe maako hamɓe bo ɓe laatoto yimɓe Allah nder duniyaru bono ardiɓe diina ɗum gonga kanjum Allah noddiriɓe laamu ardiɓe diina to jeeƴake ɓaawo en ji'ay nder alkawal ngal Allah waɗani Ibrahim e iyalu maako o barkiɗina leñol maɓɓe to kuki dokaji ɗi ɗum laatoto goɗɗum saɗɗu to maɓɓe Allah siryanake ɓe goɗɗum ba saɗɗu amma ta nyumi dow majum emi nyuma dow ko moye gonɗo nder duniyaru o waway o waɗa ɗum ko mbi'aymi woni ɓe yimɓe ɓe nji'i moƴƴere Allah e bawɗe maako dow hisnukiɓe daga maccungaku ɓe jaɓi ɓe tokke dokaji ɗin ɓe ganyi ɓe natta to Allah woni ngam ɗum laatake kulliɗum to maɓɓe nde yimɓe ɓe ganyi ƴentoya Musa e ƴenta e battudi maɓɓe ngam o hawra e Allah amma Allah yiɗi waɗa sumpo e yimɓe maako ngam noon o wi'i ɗum waɗi to yimɓe ɓe mbawata ƴenta ngara to am min mi jippoyto daga dow hoccere nden mi tawaɓe ɓe fuu ngam noon o wi'i Musa nyiɓa haykaliru ndu laato pellel to o jooɗoto e nder maɓɓe ngam noon nder suuraji 9 gareyɗi ɗum hollay no Allah holliri no ɗum nyiɓrata haykaliru ndun gonga ɗum juɗɗum amma ko ɗume e ɗum haani naneki bono ɗum wari nder misalu non no ngesa Eden wontuno e mbattudi haykaliru nde nattuɗa haykaliru ndun fuu a siftoray no Allah wontuno e neɗɗo nder ngesa Eden ɗon ma ɗum tawe suuraji 9 kolleyɗi no ɗum nyiɓrata haykaliru ndun ɗon ma ɗum tawe goɗɗi suuraji 9 kolleyɗi no ɗum nyiɓrata haykaliru ndun e ɗum tokkito no ɗum wi'irano nder suuraji ƴaɓɓiɗi. Joni en geeƴo ko hewta nyiɓol haykaliru ndun timmine e woodi goɗɗum habaru kanuɗum Musa e jippoyo daga dow hoccere e dokaji 10 e no ɗum nyiɓrata haykaliru ndun e jungo maako sey o tawi ɓiɓɓe Israila e njewa dokaji ɗiɗi arandeji ɗin to on jaggano goɗɗum Allah feere to on bo mawnina nandi goɗɗum joni fa raɗɗum daga jaɓuki alkawal nga'al sey ɓe natti wongo sumpo ngo jagganaki gunkiji ngam noon Allah wi Musa aɗa andina ɗum waɗatako nda mi moyta yimɓe ɓe mi fuɗɗa wongol leñol e maɗa amma Musa siftorani Allah alkawal maako e Ibrahim o tori Allah muñana ɓe hirde nde'e laatake jalninde ngam ɗume Allah siftorante goɗɗum ɗum hayɗinayi hirde nde'e e nodda en warki to Allah ngam anden nawɗum maako ngam satuki hoore Israilanko'en dama o hibininoɓe amma o suɓi moƴƴere nder alkawal maako ko nde mo andi nawɗum ɗum waddantamo ñamre yeeso yahki timmode deftere nden haykaliru nyiɓama Allah jippoyake gara dow hoccere o hebbini haykaliru ndun e timmode de Musa natti nder haykaliru ndun ngam o hawra e Allah amma o wawayi o heƴayi o natta nder e noon deftere nden timminiri ngam ɗume o nattayi ɗume woni ma'ana majum nde ɓiɓɓe Israila jaggani gagel baɗirangel jinari ɗum laatake yawanki Allah e yeeso maako ngam noon Musa heƴa natta haykaliru ndun bano wala ko waɗi e woodi saɗɗum mawɗum nder sumpo maɓɓe to ko ɓe mbaway moƴƴinki sumpo ngo'o faa ɓe mbawa ɓe natta to Allah woni to ɗum woni ko deftere garaynde metata e dow bi'etende deftere ardiɓe diina